KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno jeben jalen beltoro den der galleji men Koorka Thierno hallo mbawden wonde men ceere e wende Koorka Thierno Mody woni jewtidi do men Koorka Thierno Mody Koorka Thierno alhamdulillah kadi mi yetti Allah mi yettima no feewi alhamdulillah rabbil alamin teddungal non dasiraki ronde mi ara e galle ma a ñammini kam fa tabarikalla machallah a itti kadi ɗum ɗo a fawi yeesam ande nde wonno ka moƴƴo ande kadi kumtari ma weeli ande mbeɗa ñaago Allah noon yo Allah jippin ɗo barke bawɗe ande ya ko waale ñaamu rasul vraiment mi weltima guiƴam ɗum ɗo fof sa yi mbaɗmi ɗum ko an jeeyi wallahi min ko ɗum jinmi ƴewno mbaɗa yontede ko noon ar rewɓe sukaɓe tan jinma wattude vaurien min miiɗa hay goto watma vaurien yi na hande an no mbaɗa ni kala neɗɗo moƴƴo walla neɗɗo mawɗo jooɗi aɗa wawi toon jooɗade han sa ya juuɗima sukaɓe mbaɗa mettina sababude eɓe huywinma tan temin mi jaɓata ɗum noon anne ka neɗɗo moƴƴo anne ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo moƴƴo ɓuuri moƴƴude kadi neɗɗo waade to guiƴum tan wayno moƴƴi a ɓooyi haalandeɓe ɗum yo woppu sukaɓeɓe wona yaadiɓe kam ayi hande noon ko kalɗa ɗo ko wonko koccimi ko heewi jangge jaam somi jottima wawa ɗum naftorade inchallah kadi mi weltima inchallah mi weltima no feewi inchallah joni neɗɗam wonko jinnon noon mbanna kam aɗa andi waɗi ɗo saaha mi wurino ɗo jammaji muusa e galle mo gommimo ɗo wallahi no woodi hande guittuɗo kam e andon galle on jinmi mantude ha aduna fof anda mi manti ɗum woni Daoud omon ayani cartable ngal len caggal Seydi Dia kam jiɗɗo mantana kam haɗuna fof anda mi mantimo mi weltima e ko waɗi ko nda hande mi wawno kam woppude mbaɗa halko e bedday anani way won luɓal mo gandanɗa fof ko dokkal waddano wadde somi faami guiƴam ɗum gaddirɗami ɗo e galle ma eyyi yittam mantana kam ha cause tewma ngo pawnuɗa kam ɗo ngu e ɗiɗo bananuji yomi ñaam sababu ni mantane Daoud sam dañino ko ɓurɗum ala on wi somi dañi ko ɓurɗum so tawi sababu ɗum ɗo kam ɗum ko toɗɗa kam ɗo ñaami ɗo jeyɗa sababu yomi wi yo mantane Daoud so waɗami turanma jon tewma de ɗum kala en woɗɗi en tawni ɗum kay jaran tudde hi turan kay mantanam Daoud ko jari tudde mi wawa wala jiɗa mantanma Daoud guiƴam mi wawa walla so tawi aɗa yiɗi mantanma Daoud gadda kalis mantanma Daoud ni tan fof iɗi hakkude men hay kaali la ilaha illallah monde changé noon ha hande mbaɗawma toto 10% mbaɗawma toto 10% ala 10% moƴƴani moƴƴani ko no foti memata min kay so tawi a tottami kay 100% tan tottata kam saɗa wawi 100% saɗa wawi sa wawa hay ɗum ne kadi goppen anno yiɗi ka puydore est ce que yiɗi goppen ka puydore e joni goppen sabi goppen ha yaha lahara goppen ana galle ma yaw an keyduɗo mbimi so yiɗi ka keyduɗo no banan an ko mbatta ko min ɓurma ɗum wawde iɗi mataw kay kam jiinoma ka keyduɗo ɓanduma manki vitamine gadduma mbaɗa walluma mar aɗa hen sa an invita neɗɗo ha para mbaɗa ɗum ɗeɗon golle an mantanam Daoud ko jari hen 100% han tan ko dokkami hen hunde aɗa ɗo kay so wonano puyɗo fotano fadde bomi wiyamo mantanam Daoud yi ko Daoud waɗine kam ko hersini ɗum haɗi kam haalde mi hersini hersini hersete ko ƴoƴƴo
ay min o mini ɗum wadde neɗɗo way o gila waɗi 6 mois rafanel gangaɗo sellatama het o gila waɗi 6 mois rafanel ganduma ma ƴeew gayni banana ɗi bon ƴeew kanko de omo jogui fulle de I heege o waɗa yattoro ƴetti anda keyɗuɗ kanko jogui fulle keyɗuɗ kala tawɗa keyɗuɗ fof jogo fulla eyo moni mama kam alhamdulillah rabbil alamin Koorka Thierno Mo en tout cas baba Idi min kam jonne ma e grand place wallahi ni welami machallah min sumi yima tan hakkillam yeeɗa ko noon aɗa wona haydara oui mais noon boy kalden goonga grand place o ni moƴƴi ni weeli kono wonko ɓuri ɗum welde woni mbaɗen feere mbaɗen geste rande Allah hoddiri enen en liggaki walla min Abdou Aziz kam min liggaki kanko o liggaki non kanko wat saha woro to yeehi woro ko heeɓi kono enen ko ɗo tan enen fof ken semoroji joni noon tawde koye lewru Koorka wona te wadde ko moƴƴi kadi ni jeeya hen ene moƴƴi jinnomi mbaɗen geste mo gandanɗa hoorema en ƴeewat ko mbaɗɗen lewru Koorka pour dañen hen baraji miijoɗen mbaɗen quelque chose mbasen tan finde tan joɗɗen ɗo e garan placé te min noon sino ko sagam Abdou Aziz miijo ngo en totta ɗum baba Idi tawde kanko woni mawɗo garan place o ƴewana men feere dawen hen mbaɗen ɗum effectivement ala Khalid mi taƴanimo noon kono ko kalɗa ɗo ko kono sukaɓe kadi yo Allah ɓoy noon ɗo amin Allah ne wawi kadi daño ko jiɗɗon ko woni golle ɗe kalɗon ɗe amin kono miijo kam hande o woppiddimo wonon sukaɓe ɓe par ce que min to gonmi ɗo hande so wonti eɗen kalda haala Allah miijo toon somi ummima ɗo holto kumtoyton baba Idi tan aha on miijo joguimi donc noon miijo ngo mi woppidi ɗumen an Khalid tinno miijo andal miijoji ma fof ko kumtani ɗo mawɗo annene comme mawɗo ko noon pamat tan miijo ɗe ko mbaɗɗon fof no moƴƴi d' accord ƴeewen hunde en kaldu miijo ɗe vraiment ko kalɗa ɗo ko joni c'est quelque chose à souligner oui ça fait certain temps eɗen ɗo jooɗi tan walani haydara en dawani en kirdani surtout il faut être remarquable parfois en ko mbiɗa ɗo ko kon ko miijimi hen quoi eyyi pourquoi pas enen jahen mbaɗen porte à porte kala mbaɗen ket kala ko dañɗen hen foof fewnen kumtade eɗen dokkira porte à porte woni nadde e galleji de ɗum kay miijo koye ɓurani ɗum wallahi non ko dañɗen hen foof fewnen kumtaje après ɗum dokkiren ɗum kadi ko kalɗa ɗo ko rawande ndeysan mi hoorino Mauritanie mi yino sukaɓe Mauritanie ne mbaɗa ko wayi noon narata koye galleji patron ŋeɓe ina guitti toon kaalisaji ne gadda so gaddi pewno ha moƴƴa ina guitti miskineɓe ne dokka miijo ɓurani ɗum baba Idi ay ɗum en dardartenta aɗa no mbatten enen kam en ngala kono sen belama iɗorden e leegal wallahi ɗum kay ko joni naten e galleji he wallahi kala ko dañƴen fewnon kumtade ha feewa daroɗen ɗo e tali he wallahi kala jippiɗo kala ko ala ko humti ƴetten totten ɗum wallahi miijo mon no moƴƴi miijo mon no moƴƴi kono sukaɓe kono oɗo idée mo gadɗon ɗo mi anda fof holto gujjuɗon ɗum kono idée moƴƴo miijo tan idée moƴƴo gadɗon ɗo te oɗo idée kadi on baddata hen ko wiite lettre aji ɗi noɓe mbiyata ɗumen soutien baba Idi anani ƴeewon soutien nawnon ɗum waɓene Daouda Dia en haali gonga on saaha ma won ko balliri on haali gonga so balliri on gaddon dokkon miskineɓe non baba Idi ay koɓe mbiyata ko suko yo yaadade mawɗo pour hakkille vraiment baba Idi addi ɗo hakkille kono gad ɗum kay sen daña min wonta ya humtoyata hay nokku an hoto jahaymi an noon baba Idi hay sen gaddi milliard humtoyade banggue goɗɗo kam koye ƴiƴam ma woni tawi ala ko ñamda hele sago jaɓɓa ganda tappere ma seɗen dokkiriya kumtaji an no mbatta seɗen dokkiriya kumtade min de so allahu lamɗo jaaɓi so tawi kay Allah ittani ko serte mbiɗa wuuri mami darde sukaɓe kono sukaɓe mais min mami armi wonta hoorem mi watta hoorem cukalel kono wo kadi aɗa e galleji mi wonta ya hay nokku kalto nder ɗo mbeɗen ɗon ko foti sarwede mi sarwa ko foti soɗede mi sooɗo sawi ko ɓuuri taƴete mi taƴa baba Idi way wona gonga ɗo hande kam benno ɓuuɓi ko ɗum tan normal lewru Koorka darima Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulɓe ne findina ne hirjina ne weltina bitali ne itta yewende Koorka Thierno Mo jeɓen jalen beltoroɗen nder galleji hande wosi lawol ɗiɗo mbi ko ɗo jiiɗi kumtade ayi yettode noon caggal mbinoma a defa gooto goɗɗo goppa ɗum e frigo o felle def ɗiɗɗi fof anani
mbaɗa hisno ko pompiteer mbaɗa hen pompiteer dal eyyi on kay baba galle kono noon no wayno gertoɗe ɗe en mbawa ha ñamde ɗum ko woni hen gertoɗe ɗe no wayi kide bahɗiɗe ɗe natti moƴƴude mi weddima ɗum haɓe ko ɗaɗaɓe ɗo gertoɗe koko wayli aɗa ñama ɗum amiɗiɗe gertogal no bona haaɓe billahi koko wayli mi yettitinano ɗum e frigo o conni ɗum tan pomi ɗum ɗo e wano gaccumi garmi hannde pour mbeɗa defa ɗum toon min no wayli mi weddima ɗum ande ne wona arsugo ma kam neɗɗo kay neɗɗo soɗo gertoon mbiya wona arsugo ma a yeɗaka babagal en jeɗaka ɗum ay ganda so ñaami ɗum ko wonta ɗum ni noon mbawɗa waade haaɓe sabu gowɗa ko bone gowɗa ko mbakal ganduɗa ko mbakal ganduɗa ko mo hamsa ɗum da e gertogal a welsintotal babagal ɗum noon jana kadi yenne mi yennede kay mi yennede kay ko boni ganduɗa ko mo hamsa mima en potani ñamde ɗum tan ganduɗa ko mo hamsa joni min mami yoɓe gettore ma KP hokkanno on Koorka Thierno Mody ɗo e Piindi TV. Koorka Thierno KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder